ko Sharif waɗi noon konngol Sharif noon ko sunna ñemtinte Sharif kala ko waɗi ko sunna e dow men kadi ñemtinte o jaarama noon nelaɗo mo jami kiso ngoni wi worɓe fof so ndenti saɗa ƴeewa ɓurɗo moƴƴude o ƴeewa ɓurɗo moƴƴande galle mum o sahaji mbiyeten ko haalde joom suudu mum walla ɗon hersini kono ko ɗum kay foti wonde hoore golle ɗum foti wonde hoore golle sabu dugdede jama dugdeɗa jama pilñitoɗa paata galle ma ɗum ɓuri dugdede galle mum filñito faye jama so juulannoɓe kooti tan ko caɗele goɗɗe goni toon eyyi min janti e konngol ma ngol min duwima yo guene moƴƴin fofof no mbinomi joni mi wona tan min jewtowo komi ɗoftuɗo kono ɗoftal ngal ko yiɗi toon nela toon kadi ngoɗo wuro miɗo aranno ɗo salmini jatigam Kumba Jallel gene yurmo yaafo Yaya Dada ɓe loobali nde jinmi windude deftaram guidgol gonga woni hen mbiya ɗum Babayel ɓe mbiya Mali Boy ɓe mbiya goto fof ne innirta ɗum ko ɗo e Le Havre deftere nde windano wadde ngoɗo wuro mbiɗa andi ɗum mbiɗo malnori ɗum ceerno Dialal mbiɗen titone nde ko gonka men hande noon mataw so yimɓe jooɗima tan woda rokkaɓe konguɗi yo kaal kono goto fof ene wawi ñaawde gonka men hande so tawi tan wiyama fofof ne moƴƴi no feewi beele ɓuura moƴƴude teela miccoɗa ko mbiyami gueɗam fof ne moƴƴi ko mbarmi funtaka e beele wona e gattede gonmi mbiyami ko ina foti moƴƴude ko mbaɗanɗa ko moƴƴi ko ɓeyda ko heddino ko cuuɗanoɗa ko mbayla jimowo o wi kala kaɗa waɗa a yiiɗa tine salo e muɗum balɗe lime wadde noon so yimɓe jooɗima mbi hande aduna boni wayini ceerno Dialal neɗɗo o goto fof jooɗiɗo e jogorɓe nande daaɗe men ɗe to wawi wonde fof yo hebto yewtere nde hande joofa o tuuma hoore makko ɗeɗo caɗele biyeteɗe kam ngakkude e ngoɗo rendo beele wona min woni ngakkinɗo ko ngakki ko caggal miccagol o fellita ko kanko woni ngakkinɗo ko ngakki ko o arto e wiide joni noon min mi jaggi ko min ngakkini ko ngakki ko holno keɓɓitortomi ɗum o daro e moƴƴinde o daro e fewnude sabu kaalawo ko nafata o wi heewi ko ñingɗen jamanu men tawi ñingore nde woni ko emen sabu en ngala jamanu so wona enen o haala ɗemgal safarore o wi no ibu zamanina walla aybu fina o mali zamanina aybun siwana ballo mi ɗon di hel seeɗa mi wufi ƴew ko kalmi ɗemgal jarnal ko ko wawi wonde fof heewi ɗo neɗɗo joopi goɗɗo tawi o ƴewtaki hoore makko wadde so aɗa yiɗi ƴewde ko welata koddiɗo ma gondiɗo ma jontidiɗo ma a ƴewat an ko welata ma ko beele somi waɗanama ɗum ɗo mbiɗo welto mbaɗana ɗum goɗɗo somi waɗama ɗum ɗo de muɗi mettina ndentanoɗa ɗum goɗɗo so wayini tan wodano wayi aɗa andi neɗɗo so tawi huccite ma tan wima kaari an mbiɗa yinma tan a weltoto
holko addantuma weltade nde tawno neɗɗo ana yiɗi hoore mum so goɗɗo wiine yiɗimo tan o weltano ɗum sabu woni koye wallude mo yidde ko yiɗi ko ɗum waɗi so neɗɗo wima noon tan ganda e makko ha mbiyamo min ɓuuri a anda ko yinma ko no foti te mbiɗa an ko ma ko ɓuuri andi ha wela wona wadde welde ñaame ɓuuri hadde woppe gonka men hande paamen wona gonka bonka gonka men hande ne weeli gonka men hande no moƴƴi gonka men hande no feewi gila ɓamɗen nande no wiye aduna boni aduna boni aɗa fiya tuufeeje aduna boni aɗa yiilo visa aduna boni aɗa ƴeemeɗe yiɗi humanede aduna boni aɗa faye e gueɗe gurdam nelaɗo mo jamɓe kise goni wi ko gollano aduna ma hono no mayetake ni wattu hakkille e laakara ma hono no wurotako ni wadde neɗɗo wuuri ko hakkude salah sallam wi hayrul umuri awsatuha ɓuuri moƴƴude e gueɗe fof ko hakkudeje ɗe mbasa wonde ɓurtuɗo dalƴuɗo wadde neɗɗo e gonka men hande ma konngol ngol artude ceerno to jaafoɗon kam so tawi neɗɗo wonɗo yaadata e hoore mum min jogui mawɗo goto jontaɗo kaalo omo wiye Yero Diallo añami yeroyaɓe jeeya o wi min yero somi rumtima mbiɗa yaaha somi nani neɗɗo wi pulel mi yeccitako sabu mboɗen wona min haaldete mi yeccitako mboɗen wona min haaldete ɗum noon neɗɗo yo yaadu e hoore mum ha o fellita ko wiyetene ngakki ko ani mbino nane ko o fellita ko kanko ɗo o fellita wona kanko sabu omo andi gonka ka o woni ka jomiraɗo haala e Qur'an wiye yuminuna bila ghaibi ko wadde ko foti wadde ko e saaha birnal kono gueno kam ko jiyowo kala kala wadde noon kanko neɗɗo o tesko mum kono heewi poɓɓanaɗo so yimɓe ganduno ko woni ko piyatmo kaaƴ ko kelle majjere wadde noon moni foof eto darde ko foti wadde ko sa nani malli keewi ko malla fota neɗɗo fota e hoore mum tan wonko hoolaki hoore makko nder wonko hoolaki hoore makko nder wadde gonka men hande mbattodiren hakkillaji gartiren ko wonno hanki ko yooɗi ko kutoroɗen ƴetten fof bondani hande fof bondani hol neɗɗo goppuɗo comci ene yaha ɓandu meeru e nder gure men kangaɓe goppuɗo comci tan yaha e nder gure men heewani wadde ñalawmaji ne doga dartaki konnguɗi ne ngara ene pilfiltodira ene kolla holko woni rendo yew nden goram nde wannoon gonnoɗen ko hakkude ndema awa e gaynaka julaago e jaago e fitram gollaago hay goto yiɗano ɗannade so tawi a haaɓi e gañoma ha a mettinanimo aɗa jogori guijorademo konngol musgol mbiyatamo ko sa renakimi mi yarnoyma goɗɗuɗam mawɓe ko noon sa renakimi mi yarnoyma goɗɗuɗam ƴew goram ñalɗindogi dartaki ha ɗanniɓe e ladde batti windirde e koye mumen sa renakimi mi yeɓɓinoyma ñande ayni wayi hawdade o to wino ko sa renakimi ɗanninma o ga wi ko sa renakimi wonnuma ndeke firi wonɗo dammiri joɓano beele yimɓe mbasa nadde service aji militaire mbasa nadde école aji kono wonɗo gayi joɓa beele neɗɗo naata jangde jangga
ko jamanuji mbaadi noon konngol fof e yonta mum kala konngol kaalangol wonɗo ngol haala wonde ngol haala won kaalɗo ngol won kaaldaɗo ngol won kaaldaɗo ngol dokken yeru ko wayno Fuuta ɓundu e nokkuje baaɗe noon konngol ne toon ngol nanannomi wasata won wonɓe ɗon nan ɗum holi ngol ɓe mbi debbo jeeya ngayel beele ko gonga debbo jeeya ngayel ko debbo kaddotoɗo wudere o jeeya ngayel no foti debbo hande joom pantulo dari fawdiri ngayelaji capantati capanda yimɓe ndar tawi suurtaki ko gonka ka e tagodi ndi e kaddugal ngal e rendo ngo ko ɗum woni ko haalateɗon wadde noon gonka neɗɗo ene foti wattude hakkille e saanga ka hawri ka heddi noon goram aduna yahat tan aduna yahat tan wonko neɗɗo woni e dow mum o jaggi kono feewi ene yooɗi kono yooɗani goɗɗo wadde noon alay sago teskoɗa neɗɗo o tesko ma mbiɗa heewi wiide neɗɗo ko felso worore pelse ɗiɗi ɗe so ndendi tan wiyete ko worore sa feeci tan natti wiyeede worore banggue hen fof wiyete ko felso sa fecciti kadi wiye ngaddo sa fecciti kadi wiye kutu ha to haɗoyno wadde noon ko ma gadda mi adda ndentinen wona hunde wadde holko tiiɗi e gonka men hande ko ndenten ndenden mi fira ɗon tan mi artira konngol ndenten ko min e ma e goɗɗo dental men enen goni ɗo ko dental woni doole hakkude kaalowo e keɗotoɗo ɗiɗo fof nafi jomiraɗo wonto wiyata hoore mum e inɗe makko mutakallim wonto wiyata hoore makko sami'u ay to kaalata yimɓe ne keɗi ɗo gonɗa koye hattan Allah to wiyete mutakallim kaalowo ɗo kono keɗiɗo mo e mona e hattan Allah to wiyete sami'u nanowo ɗo so ogana haala o e heɗaki tan nafoore feeñata ɗon wadde ɗum waɗi katante liñol wi keɗogol ne adda mandako wadde bandiraɓe tedduɓe e nder ɗin ɗon gonkaji goto pop wonko jogui ko goɗɗo o ala e nani ceerno Ousmane Ba joni ene haala ɗo ay gande beñ wencodir gande beñ wencodir mbati wawi ñaaku mbati wawi ñaaku madawde ñaaku walla mbiyen cukalel wawi mbati e bismillah ɓe mbiya mbati ɓe mbiya mbato eyi mbati wawi ñaaku mbati wawi ñaaku ñaaku wawi baamu cukalel ayno gonka way gurdam machallah goto pop wonɗo jogui hunde wonɗo waasi hunde e mbadi gandal almuɓe jooɗi ne mbaɗa ɓetu wiya to banggue ñamri e teewu e gueɗe bayɗe hon noon holko ɓuuri safde e guertogal lamde gadda holko ɓuuri safde e guertogal tan baba o ƴetti kuɗol tan windi o wi nguru ngu so tawi ɗum defama tan ha yoori gurel dowguel saɗa jirwina ɗum ene saɓori o wi nguru ngu ene woodi e almuɓe ɓe gona janggoɓe koɓe ñemtinoɓe goɗɗo ne takki sara makko yo waɗi nguru tan waji o de arte mabɓe tan wimo moƴƴi sanne ɓe garti kadi o wi holko ɓuuri moƴƴude e ngaari o yeto wonano gandal mum ko gujjinoɗo wi nguru ngu ɗum ɓuuri safde ndeke firi sañoɓe cekke ɓe dognani laaɗe diwoje dognoɓe laaɗe diwoje ɓe cañani cekke goto fof e gandal mum e mbawka mum a jarama nde jettuɗa ceerno Mamadou Ly
emin gandi mo ko yontaɓe wuro ngo woni yontede ko yontude wadde hunde waɗano yonta muɗum so tawi ni waɗi hande wonɓe sababu on kaaliɗo sohna Fatimata Bannor darde dari ha ɗeɗo gueɗe keeɓa e gueɗe mbaɗe hon noon eyyi ɗum ko noon tan wanude ko noon tan wano nde nelaɗo mo Jami Kiso goni yi ko wowani yiide arti wi zammiluni dastiruni cudde kam moƴe kam mama Khadijatu laari mo jali wi Mouhammad an la yuhzikallah Allah hersintama deej an Allah hersintama ɗum ko debbo wonno so tawi debbo woni sababu ha woni gueɗe dañama ñalngu arti bandum jalal leñol gonka men hande en jii hande batuji gure en jii hande yimɓe ne jokkodira enɗam hol gonɗo ɗo hande bawɗo wiide ɗi lebbi tati mi neldani miskinam Fuuta walla Ɓundu walla Fuladu walla to wawi wonde foof foti ko ñamde walla yarde walla safara hewani ete sallllahu alayhi wa sallam wi luqmatun fi badni jaa'i'i afdalu mimman jamaa alfu jami yaafo ɗon kam safarore nde o wi longere wotere nde gonɗa sababu yetti reedu miskino ɓuuri hewde baraji e jumaji ujunere ɗi maɗa ene dewre Allah wadde enen ɓeeɗo eyyi mbiɗa yiya noon woni yimɓe goram joguiɓe jiyande anduɓe ɓe hakkillaji jaaƴi wonko ne haale tan wonno ɓe jirata jonde jooɗe tan mbaɗo no ceerno Mouhamadoul Kabir mo ceerno Amadou Tidiani Ba mo ceerno Siraji Din Madina Gounas walla Mahidine Gounas walla ko Madine Gounas mamako Mouhamadou Saïd joɗino ha hawri juuto o wi holnde hitande ɓe mbi 80 andi ko bawɗo nandi woni Jani Sadio o wi mbiɗon holinde hitande ɓe mbi 80 o namni tataɓol ɓe mbimo ko 80 o deƴƴi ha hunde juuti o wi hikka hewɓe kattodira ɓe kattoɓeya jaala kewɗe ko nden hitande jeehi oɗon gandi ɓe kalanmi ɓe wadde noon so tawi rendo wawi wonde ene gollodo ene jaada ene ballodira ene jokkodira enɗam ngoon rendo ko moƴƴo kan gonka ko moƴƴa so wiyama hande aduna boni ala ko won banggue tan mo fewani mbiɗa yakori oɗon kewi nande daari Demba Hamme Sileyama Nalla won Demba Hamme Guissé yo gen yurmomo yaafo o wi ulluɗi ɗiɗi meeɗine jaata hen woturu ndeke naati tan e doliŋe bane loggi ɗum ɗum wi wondu ndu bandam ɗum wi naam o wi aduna boni o wi ko ɗum woni o wi bane loggi kam ɗo hande kay heddanimi tan ko mayde ndun jali wi ala ko aduna ma boni min gonmi ga koye wero liɗɗi ɗum noon heddi wonto wiyete boni ko ha ko boni ko fewtine wonto wiyete moƴƴi ko ha ande ko daña ko kadi ko fartange mawɗe wadde noon sa darima tan no wi aduna men boni firi ko moƴƴinnoɓe ɓe a hokkani ɗumen wune bonnunoɓe ɓe a rokki ɗumen wune ko kañumen goni aduna o wadde noon gonka men hande wonko woodi ko feewi yooɗi wonko yooɗani fewani moƴƴani ko yooɗi feewi ko jokken ɗum ko fewani ko ƴeewen heɓɓitade ɗum mbatten hakkillaji men e gandal neɗɗo so tawi janngani wonata ko kuutorgal bandum en Alhaji Mouhamadou Saïd Ba Madina Gounas o wi so tawi tan kay a woppani takkade e moƴƴuɓe ɓe wasata ko takkiti e maɓɓe takko e ma Allahu akbar so bawo itama ko heddi ko fof kanŋe ɗum waɗi noon anduɓe men
ene kaala ɓattoɗen anduɓe men hono ceerno Ousmane Ba en ɓattoɗen anduɓe men ne hoto mawnikino e dow men hotoɓe LN daari ɗine keewi kono neɗɗo gooto goram bawɗo teskade o jogii ɓiɗɗo yonti nadde dewgal ƴamoɓe ngari woodi arɓe tan famarɓe tekke kono ko bandiraɓe te ko moƴƴuɓe goɗɗo ari yettine waɗi comci tuuba kiri tan no wayni tan ɓe mbiya kamɓe tubako ɓalejo ne yooɗi ha hunde juuti tan o ñitti o fooɗi sarbe makko tan ñitti o sowi sarbe ɗo watti e poos joni noon haala ka yetti mawɓe ɓe mawɗo o wi ayi oya mo cikka won ko jogui o oto naata o de ñittiɗo ñitti mum kam watte e poos yaltita ko wonno boyo ko goɗɗo ɗum waɗi wonko ne yooɗa e jamanu tawi yooɗani e woɗɗe mi gasnira hakkude ɗemgal e ɗemgal wonko kaalata cikkane moƴƴi tawa so haalama to sikki wiyete koko boni suko goto jibinaɗo e leydi Farais e mawɗo goto jibinaɗo leydi men ari wuuri e leydi Farais suko jibinaɗo e Farais o nde hooti nde yummakko ne winoma sa yeehi Afrique mo potuɗa foof salmin ɗum jeeya ko e needi nde o yetti tan o sohli ummoto tan wi ɗum mamma mawɗo goto ɗo tan wi kono ko sukaɓe Farais naɓe kanga eɗo huccita yummo wi ɗum mama ko oya ay ɗum ko ɗemgal joni noon o yalti o fotti e mawɗo wima ɓinguel kaari de goto mbaɗɗa aɗa selli kanko cukalel ngel o salmini mawɗo o nen noon mbaɗɗa aɗa selli yumiraɗimo yawur ɓe daari ɓe kuccodiri mawɗo yahata cukalel yahata yawur haalama kanko ko calminɗo oɗo wimo yawur kanko konngol yawur ngo haɗa e makko ga ko yawurto kosam gonɗam Farais ɗam o sikki on koko jewti hokkudemo kosam yawur kay ko nanama hen tan haala ɓoyat kay ɗum waɗi ko noon wayata oya noon kañum yaa toon ɓooyi ga arino holla faaro yetti han kay goto fof nde tinda fowru meeɗi ni waɗi o yiɗi haala ɗon haala kanko ne haala mbabba o wi hunde wotere la animaux la oh lalla comme elle s'appelle animaux la waɗi noppi mawɗi ni waɗa hiha woodi bino an kalata ko mbabba oye wola c'est mbabba degi firi neɗɗo no wonkino ko wonani sa wonkinima ka wonani lamdoɗa ka jogaki daari lam battidigel min jiɗnam tan ko yimɓeɓe jala belto mbawa jaɓɓade yewtere ma nde ko cukalel ko ɗo resa joni noon dewgal makko e gorko o waɗi caɗele o yiɗa jinnaɓe mbaɗi hunde foof o wi kanko o kay o natti ɗum tan sohli te on ummi ko Afrique ari kanko woni sababu garal mum ɗo joni noon goram ɓe kaldi ko juusi andi yimɓe no paayda kartante leñol e gando leñol min mi wona gando leñol komi kartante leñol kartante ko estoɗo wadde ñadda anduɓe gara kirsa pewna ha feewa noddami tan yomi ar minne mi haala hen neɗɗo so hawtima fayida muɗum yo rento jippade to andaka jettimi tan hankkadi jooɗi mbiɗa wiya ɗo kam mataw wonde mami dañi wune o cuulel ngel woni waari yimɓe jooɗi kaali mbimomi taw heɗo ko jinnamaɓe kalanuma ko ay dewgal wonani miijo oy non Babi Ibrahim je sais vous me parlez de Bogol mais moi je m'en fous de votre Bogol mi seeri ko wino seegi ko ma taƴi de wadde bandiraɓe paamen yonta men paamen sukaɓe men paamen mawɓe men jaaden dokkodiren juuɗe
mbawen teskade ko gonɗe go so wona ɗum en billat ko heewi goppen taw ko nafoore meɗen gueɗe jarama on jarama ceerno dialal leñol min gari tan ko dusdema yo wano wayanode moƴƴi emin keptinma emin beltanima e ko mbaɗata ko emin gandi ko ɗum gonga e maɗa a walli min kadi hande sa yi min mbawi dillude arde ɗo e Le Havre walla e nokkuji mbaɗi hon noon ko garal ma woni sababu muɗum emin jaade ma emin gonde ma emin mbima ko gummaniɗa ko yo gueno yettin ceerno Abba Sharif e onon dendagal bandiraɓe gueno jarama on jarama ɗum noon mataw en mbaɗiran noon a yamiri salminama a weltanama kadi haala waɗi fayida joni kuccinone yalal leñol wiyama bisimilla ma hakkude ma e bande bisimilla ma eyi sakkitiɓe yettade e dingiral ngal ha tengti e ɓeɗo jinnaɓe ɓe jiyatmi ɗo yeesam min kofnima e gueece moɗon min ɗaɓɓi e moɗon kadi duwaw min de ko garmi France ko lewru e balɗe 16 hande mbeɗa sikki lewru e balɗe 16 eyi kono elle ko hande ɓurmi ruttade Fouta ceerno Ibrahima ɓeɗo mamiraɓe ɗiɗo wonɓe yeeso ɗo walla ni koɓe tato sa yiiɓe tan a wawa yiide France wawa wonde a wawa yiide ɓe jiiya France sa yiiɓe tan jeyata ko wuro men walla gure men walla cuuɗi men konngol ngol fulɓe kewno hutorade ko cuuɗi men cuuɗi maɓɓe cuuɗi amen gure men e wuro en ɗum ɗon heewani walla taw ɓooyani ɓeɗo babiraɓe nawti kam ɗo mamam en no feewi en jimiɓe nde kadi mi tini so Allah garmi koye hooram babo yo Allah jundu balɗe moon sinno ko sago de ga jooɗot ɗon sinno ko sago amen ga gonton wallahi l'azim renndo ngo kadi yaafo min walla yaafomi min de son fergiti serde e sago cuuɗi amen ko hande jimi mamam en mamiraɓam kadi nana mawɗo tan ko gaccuɗo mawɗo mbo anda mawɗo teddinani mawɗo wawa yiide mawɗo goɗɗo teddini ɗum kono mi wondi mi wati ko jimi mon komi woti Fouta yo Allah jokku balɗe mon ɓoyno mon e jokkere en ɗam renndo ngo fof en calminiɓe taw kadi ko calminali tengtuɗi tedduɗi ittaji to ɓuuri woɗɗu e nder innama ade woni nder ɓernde taw kadi ko calminali gongo mbaɗɗa noon koko mamma wannude nelaɗo de wuuri ha maayi hay goto tawani ɗum ina woni ko wona ko ɓamtata leñol mum e diine mum ɗo tan o fawno felo makko hawde o noti joom makko a waɗi ko tane so mi salmini min kanko potmi adade salmini so wonani ceernamo Tidiane Ba caggal Allah e nulaɗo mum mi yaɓɓata ɗo felam min e France kanko woni sababam arde ɗo no mbiyannomi ni billet am aller retour France Sénégal walla Dakar Paris kayitaji am no gardirmi min ko pièce d'identité tan ɓe namni mi tottirmi ɓe gadde am tan ko yah garta e jaam gasi Allah e nelaɗo sababu ko ceernamo Tidiane so ɗum ɗon ɓenni mara balɗe ne nder renndo ngo soldat leñol woni oɗo kurko pullo boɗejo min calmini bandiraɓe fof taki mi salminde on tan kono musidɓe ɓe ganduɗa ɓe ko men ko wona hande yewtere gonko men hande komi ciloyɗo no feewi gonko men hande mbiɗa subti hen ko wiyete needi e pinal pulago holno wano gonko men gonko mumen gonko rendo men hande kono holno gonirno ɗen hanki alay sago ciloyen
no gonirno den hanki e nder gure men ina wodno ardiɓe gure men ina wodno ardiɓe leege men walla leeɗe men ina wodno ardiɓe e nder galleji men woni joom en galleji ɓe joom wuro walla arɗo lamɗo walla lamtoro farba walla jaltaɓe fof de ko ardotonoɓe guri joom galle to woodi fof ina heewi tawen ɗon joom suudu joom suudu o holko firti joom suudu hade mbiɗen ko gonko men ma en ngari hen kono en ciloyat joom suudu paamen ko jeyɗo suudu mum rutti kadi laami suudu mum laamu ngu ganduɗa ngu o rendani ɗum e hay goto ko laamu keerigu ngu debbo o jeyani hoore mum haɗani noon omo jogui konngol e nder galle o omo jogui kadi konngol boowal galle o woni batu hakkude wuro tawnoma hanki batuji ne ndenteteno rewɓe fulɓe yontaɓe finɓe famɓe muñɓe gendiyankoɓe ne dokkatno miijoji worɓe jaaɓa kutoro taw mbaddani hen kongu ha hande mbiɗa sikki ɓen rewɓe ne goodi kala noon ko omo hoddira e nder suudu makko kanko debbo o ala mbo namnoto miijo saabu ɗon so tawi ne waɗi décret wattamo signé ko goto woni on ɗon debbo paamen dey niraɓe ko on ɗon debbo kadi woni nehannoɗo ɓesgu mum ko on debbo wallatno joom galle mum ko on debbo holtinatno ƴeekiraɓe mum teddina isiraɓe mum defa ha heewa rottano hoddiɓe mum mawɓe ɓe ne gandi ko woni rottude hanke e nder guri meɗen wallahi hawrama jamanu mbo hay yimɓe dañtano ko defi yummaji ɗi dutto kono ɓiɓɓe keddoto fulɓe no mbaɗatno ɗeɗo teddule ha hande mataw ena gasa ha hande eɗen ndiila mataw diilugol ngol koko serti tan saabu hande onon kam mbiɗanni ndiilo toon koye Western Union en e Riya en ɗum alano fulɓe noon no keewi masala ha onon gaddi konngudi ɗi onon mbi nagge fettu ɓiyum kono añani wat fettu jarani nder men enen fulɓe walla enen ɓaleɓe wallahi ngal ɗo pinal ene wonno hay Europe ene wonno Amérique manda son paami juutanna kono yaajanna sabu oɗon gandi hande ɓornugal debba no juuta ha yetto less kono taw suurani terde julde ɓe garani juul kono ko faatede ko moƴƴirta gendi ko moƴƴinta ɗum yaltin hen jungo ma ha laaɓa église jaaɓi kono ɗo nawiɓe ɗo woɓɓe moƴƴani ɓe jokti needi ndi ni wano saka enen eyyi gila kamɓe wona ni wano sakay en to ɗum keddiɗon yatude fof luɓoto hawranoma mawɗo yalto ɓornoya on ala ko lomtini walla hawrano ko baboy probléme ko kamɓe jeeyi ko mamiraɓam ko beelami fof mi wiyaɓe somi haali tan ɓe mbaɗi ni min kan kadi mi daɗi ɗo kay kala mboni fi yo haalde mabɓe koɓe mamiraɓe e on saaha paamen hay gorko ina tano omo yurmutono ɓesgu mum kono omo wattuno hakkille e kala مربي الورى الخنزير إسكان على مشعلة على إنه بدر إذا أمروا مشعلة أرضا كان ميلاد راسنا وأما الورى كل بدء له السنة حبيب شفيع بسلائل يقبل ألا إنه شل ولحب ومنهل لكل البرايا daɓi ceerno min juurim min jafnima
min ñaagi mataw minen ƴettuɓe ɗo konngudi ɓe fof min kaali indema wona an noon waɗi ko Allah waɗi Allah noon ko waɗi fof jabde ɓuri foftindi tagaɗo min gudditiri yewtere nde koye indema min gudditiri yewtere nde koye duwawu ma min gudditiri yewtere nde koye barke ceerno men mo ndenduɗen woni ceerno Tidiani hen wadde paamen so tawi eɗen ciloya ndeke jiɗɗen ko etade famminde tan so oɗo gorko e oɗo debbo ɓe cifimi dow hay soko seeɗo ko kamɓe ɗiɗo ndendi juɓɓini renno ngo ha yettiɗo yetti hande ɗo ngam ɓeɗo ɗiɗo ko kamɓe nehi ɓesguji mumen ayi e nder ngun ɓesgu hen goto fof ina anduno ɗeɗo gueɗe ɗe jogormi limtu andu ko kalata andu no kaldata andu mo kaldata andu ɗo kalata kono kadi andu nde kalata tubaki wiyat chaque chose à son temps hunde fof no jogui saaha mum wonɗo aɗa ƴetto hunde wonɗo aɗa fawa ɗum may wi ittu saabu wona ɗon jeeya wonde aɗa haala mbiyeɗa ko deƴƴi saabu konngol ma yontani walla ɓenni wonbo aɗa haalda wonno aɗa haaldira e wonbo aɗa haalda kala ceettiɗo ma ittu hay hurum seeɗa mo rokkuɗum ko barme tan miijo ngo defete nder ha ɓenda nde defte kala noon mo jaggani haqqille muɗum ko barme o yaltina ko ɓendani te barme so tawi a yongi a heppani ina wone jaygue ko woni ko nder so hoñani walla holñani tan ɓendat eyyi sa heppi noon aɗa wawi deftude ko ɓendani noon ina adda caɗele saabu no battina e cellal ɓandu jomum wonto mbiyanmi ɗemgal wona mbabba e kolci mum wona kadi puccu e kijali mum kono ɗemgal ina tongue ha tiiɗa so tawi en garti e réseaux sociaux ji hande ɗi yeru he goɗɗo o fino omo yi o yummo goɗɗo e baba goɗɗo e bandiraɗo gorko goɗɗo joni noon so tawi so hebla ko caɗele mbaɗat so heblaka caɗele mbaɗat ndeke mbiɗen firtani debbo o darde makko ene rendo ngo so caɗele mbaɗat saabu ko nafata ko rendo ngo hay goto wawa ɗum lomtade gonko men hanki joom galle ma ko bandiraɗo ma gorko o wona joom galle ma o wona bandiraɗo o wona uddiɗo o nani toppitoma saabu toppitirtoma ko sababude ko joom galle mum adduma e galle o yiɗa ko metti joom galle mum an ndewa ɗon mbaɗa ɗum tan gasguel ha jaltiyaɗa sikkano walla jaltira bisimilla ɗum takata hande neɗɗo o jogo caɗele hollidde boom neɗɗo e joom galle mum walla neɗɗo e cuddiɗo mum yiyama ɗo neɗɗo hepti joom galle sehil mum yiyama ɗo neɗɗo hepti joom suudu sehil mum te ɗeɗo gueɗe galana men hanki te are men hande ɗum tagi babu en hay so tawi jamanu mabɓe o welana kam jamanu mabɓe o wonko wonno toon so artirama hande ko hande ɓuuri sohlede nde gonko men hanki mawɓe ɓe eɓe joguino juɓɓudi gurdam aade hono neɗɗo foti wurdude ɓiɗɗo debbo o nehirteno hanki mi eto sifade seeɗa woni eyi moƴƴuɓe wiye ɓe mbiten ɓe eɗen moƴƴiniri ille muɗumen en juum kono ɓe moƴƴi ille maɓɓe ɗe kecci moƴƴere maɓɓe joni noon so taw ko an kay an Demba ko an waɗi andi ko an waɗi jab saabu mi yiide tani guelam woɓɓe no nehinimi so tawi wona an noon mi wawa nehde mbo ɓiyam jibinani ɗo ko haala woni ɗo joni holto paaɗen koye gelɗo gueɗel ngel jiɗmi famminde ɗo ayi famɗo haala o wiye omo nehirteno kadi surade saga nangue en kala en jogori hodde wadde mi dartin ɗo
ouais wadde mi dartin en tout cas min ko keblumi ko mi haalani hen hay hoko goɗɗo salo ko 19 heures si enen leeli arde en leeli arde enen ken ɓaleɓe tan ñaawama min e mon ko min liwat on kono on dartini kam ha joni ala ko mbaɗɗon quand même vous avez tué minimum 5 minutes ah mais non je continue donc pour paamen mi ari ha mbimi omo cukalel ngel ne jeyteno e suroɓe ay duuɓi maggel so yettima 12 woni 12 ans ha joni koye ɓiɗɗo debbo gonɗen ɗo angel fuɗɗo wuppude ƴogoyde kono kadi ngel ƴogirta tan koko foti e doole maggel ɗo kadi paamen ngel fuɗɗo tenoyde ɓoggoyde tene daawal ngal ɗo ene satti saabu mi wimon nene mum ɗanotako so tawi o arta nder galle o gueɗel kadi ngel so ɓiɗɗo debbo o fini neniraɗo o wonata koye ƴewtidademo beela baasi ala saabu ko janoɗo nder wuuro jamma mawɓe nan leeli kanko jofti o lelima soɓe pini neniraɗo o wonata koye ƴewtidademo beela baasi ala guila e jaɓɓal makko ha e jonde makko holno o wondirta e esiraɓe mum o andi holno o wondirta e mum kadi paamen dey ko golle muuti ko fof o andi no dikkortoɗen ɗon golle nde tawno ko ɗum woni ko waɗa e fittandu joni noon mi tongana mon tan e needi ɓiɗɗo gorko ko heddi ko mi woppa ha ñande wonde ɓiɗɗo gorko o kanko wonno nehirteno ɓiɗɗo gorko neheteno koye cuusal jiida e ɓiɗɗo debbo o hanki ɓurno heewde e nder men ko waaw koɗa suus nduuma wonmo ruumoytano gam suusde reedu wonmo suusano hodde gam suusa walla waawa kono ko waaw koɗa suus nduuma koɗa yimɓe koɗatno koye laddeji e nder ladde ko woto dogat gorko ɓiɗɗo gorko neheteno ko woto dogat ɓiɗɗo gorko neheteno hanki ko yo rento rewɓe ka gorko ni rewɓe elle ɓurtinimo wonde worɓe yo Allah donden hen ɓiɗɗo gorko neheteno ko yo hormo mawɓe yo teddin sukaɓe yo suus gollaɗe yo rento fijirde hoore mum holko woni fijirde hoore mum woni gouverneur ha ɗo o nattiri ɗo ha ɗo yaltiri ɗo aduna haala fo meet ko addede makko so tawi ko pullo e goɗɗo o wiyatma ko hono wayi ka toñƴo walla ka toñaɗo mbiya komi toñɗo ka piiɗo walla ka piyaɗo sa wi ka piya on paam noon ko ɗin goni e onon ɓeɗo wonɓe ɗo guilay baabo en mamo en hay mawniraɓam ɓe ko ɗiɗo jikkuji mbaɗa e mon ha gaccuɗon galleji ɗi gaccuɗon guure ɗe on gardani ɗon jaalal ardiniɗo de hewɓe mon kam gardani gardumi ni ayi ɓeede tan Charles de Gaulle hewɓe mon de ceerno ɓe ƴetti lanoñ ɓe mbaɗi désert ɓe mbaɗi walla wona gonga mais takat neɗɗo Amérique aɗa tawanno hen needi ndin mbimi needi occidental woni needi occidental jibini ɓeɗo ɓiɓɓe ɓe jogormi limtude jibini ɓiɗɗo biyeteɗo démocratie ɓe tongoɗon oɗon gandi ko joni min joggo liberté kono noon puuɗi winomo ƴogoye nawi tame mande addata ndiyam ngal ɗo dawal ko ngal ɗo fof ɓurnomi yidde faccirde kono noon abba ɓuuri yurminade kaalowo fof ko ɗi beltanima tan ha goto fof watta gonɗe ɓe mbatta wiɗom heewi haala min de yo Allah dandam hen mbe jogui ko kalima heewi kono dal mi tongo ɗo haɗon hutade mo jaram Abdoussalam hay so wona tawino wona haalaka ene ɓeydi yidde kadi ko woni ko wonno yenkinani ji hewɓe hande Allah hokma kaw Ismaïla Sow Allah jarama e garal ma o heddi ko en kokka ceerno Kebe kadi kala cohluɗo hunde yo are makko Ablaye Ndiaye ɓattoɗa totten ceerno Kabir so Ablaye Ndiaye ɓiɗɗo ceerno reñaji bandiraɓe ne keɗoto seeɗa ceernana haala on nani yaafuɗon noon bisimilla o wi kadi ɓe beltima e hoɓɓe men won o wi umma
o wi kanko oɗo e ceerno men ceerno Mamadou Samba Diop murtuɗo yo Allah ɓuuɓan ɗum o wi wona kamɓe gadi janngude ɗemgal ngal won aadiɓe ko ɗum sabu holli ko Allah watma ko aɗa yiɗi ɗum aɗa gonɗini ɗum te sa gonɗini ko Allah watma o wi yo Allah dandu ko ako ɗi Medina Gounass ɗi o wima a paati kanko ko communiste wonno kono ko sakkiti ko omo laabtino omo haala o wi leñol ngol ngol wawa yaade gaga diine o ɗum waɗi e ko feeñi e funtodirde ɓe garte galleji ɗi yoɓe gandu koltuji ɗi yoɓe jamiri julde waktuji maɓɓe ɗi ha ɓe ganda ɗum ɓe gowto ɗum kadi kaalanen ɓe ɗemgal men ngal e nder galleji he kaalanen ɓe ɗemgal men ngal woto ngal ɓoccitade men sabu soɓe jalti kono noon ɓeydi softinde en e haaltude nde sabu haalede ɗum e yeeso ceerno Mouhamadou no mbinomi naane Madina Gounass walla ko Madine Gounass walla ko Mahidine Gounass ceerno min beltima no feewi andi won wiyoɓe sinno tew fo wayi noon e heeñere noddantake laaɓi kono lawol laaɓ gadanol tesko ɗon ko kalanmi ɗo ko hunde hawnide ceerno Mamoudou Jalaluddin nani mi ari e nder Madina o ummidaka o arti e nder Madina min ñaldi galle makko tintinima a tinimo hoto ronku kam anne tintini ko min gondi ɗon min belti ceerno Sirajuddin dille makko fof ko pinal o inni leeɗe ɗe mi hokka tan yeru ko wayno chifaw e sharab jamanuji doggi caggal duuɓi nde juuɗe welanno pulagu andidi ko woni ɗo gonen doggol gotol ndewen e koolaɗo mbawen hebde ko jiɗɗen ko kono ha joni ko mawɗum wonko heɓa darde mabɓe e jangde pular darde mabɓe e golle ɗe ɗum ko hunde hande waɗi noon woni kono noon ko tanum sallallahu mawɓe e min mbima guena jarama a jarama golle ɗe nani ene jokki onon fof min jetti on min jaari on kalifu mon Allah jaalal leñol moɓe mbiyata Abdoussalam e Abdoussalam inde Allah to wiyete salam ɗo kisal o woni ɗon maccuɗo mum ndeka on waynude tan kisal o wiya jaalal leñol on kalantake holko woni jaalal kono kala nde jaalal yani e suudu tiba ɓuuri ñittu
a rokkama inde mawde ya jogoro ɗum jaam ko heddi ko tinnare enen fof pular gonnoɗe ɗo e Le Havre nde tawno sa janggani tan a domoto ɗum waɗi kalowo o wi ɗemgal so janggaka mi gasnire noon ma taw gowlali tan dabɓi holɗin gowlali ɓe yaadani ɓe ma hirdidani hoto ƴewne to nangue yarata jomiraɗo wi julɓe foof ko bandiraɓe wadde yo moƴƴin ɗam ɗon enɗam so tawi jiiɗi ko malede jimmowo o wi balle yiɗodirɓe gurda ka tanti leñol wi so puydam ronkama jeyɗo totte pamɗinɗo gilli ko guiɗgol woni guura ɓerɗe balle yiɗodirɓe gurda ɓasɗoɓe nayi wiro cukagu wona fukoyel bandiraɓe balle yiɗodirɓe gurda gilli ko haare musde sanne mo foola kala ƴoora dande hoto fel tampanɗo gilli balle yiɗodirɓe gurda dundu nana e ɓerɗe yimɓe lewtirte tan ko ɗemɗe hoto coyne lowre gilli balle yiɗodirɓe gurda teskoɗen so guiɗo anci ala finde o yitkinino wona gonga yiɗam noon ko haala puyka balle yiɗodirɓe gurda gilli tagui bandiraɓe Havre e hoddiɓe mumen gueno jarama on jarama ko mbaɗɗon ɗo ko hunde mawde ayewoji ƴetti ma kongi ɗi jotto to en tawaka ko gueno haaji hen foof naftore ceerno Mahamadou Kabir amin ɓeydo halfinde on Allah leñol ngol eko ndenduɗon ko min beltanima ceerno Amadou Tidiani Ba Madina Gounass e almuɓɓe mum nde woni sababu ha jaalal leñol ari wawi rendude e yimɓeɓe ko dogeteɗo ko foof kala ko maaya e raddo ko jawgal roodi ko jawgal defi heddi noon hoto gonen tan noto jeeyeɗen hen no diamde ceer wadde leñol ngolne ene jogui ko fadi e neɗɗo o kala ko waɗani sa waɗani ko ponnoɗa wadde ko tan ceerno Moussou Samba Diop wi neɗɗo ñametake yaretake yettetake yennetake o sifete tan waɗi o wi ɗon guddirtumi o wi holko ɓuuri sukara e jumri jumani welde so wona ndimagu laamu kisgu tuuba koɓe neɗɗagal men koɓe yolnoɓe fulla men e fayide men ɗayninoɓe ɗemgal men e ɓakke irnoɓe saabu yenananode neɗɗo halfata neɗɗo ballum tawa heedani ɗum e hakkille mum dumbani ɗum ɗaynani ɗum ko ɗemgal serdi neɗɗo e dammuwol saktata gandal rendata bindol en keeɓi koye men foof en puɗɗitima yaware ɓoonde en caltima wadde kaalen e binden ɗemgal men ha to hannoyno yo gen yurmomo yafomo gueɗo jarama on jarama teddi weeli e o mbimi ceerno ga jeeyi konngol makko eyi hono école pulaar mo mbiɗa o ene jogaɗo école pulaar ne jangga ɗo Amadou noon to kañum jogui école pulaar remɓe Cheikh Oumar kanko Ousmane Fall ko sukaɓe dari eyyi ko heddi hande ko waɗa ɗo ko amin continue golle équipe o min jiiɗi wattude wadde mugoji no théâtre uji ƴeewe kadi ɓerɓeɗe ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ablaye Ndiaye bisimilla ma jam hire noon ɓiɓɓe fulɓe jam hire noon yiɗɓe ko goni ko teddinɓe ko goni ko
minen nde min ngoni Sénégal kala culture yidde ɗemgal mum farnorade ko woni ko koye nder aaru min jiyanno ɗum min nanono ɗum haade amen arde nde min gari kadi min tawi ɗum ɗo ko abba waɗana ɗo ko wona gulet ɗo e nder aaru association ngaji nen ɗo ha mbayno leydi mo Sadel mo Dondu mo Guijilon mo Kanel partout nen ɗo kala garɗo ɗo ko noon ɓe kewi waɗande ɗum donc hoɓɓe enen fof eɗen gandodiri somi limi tan mi juuman sa wi Dialal a wi Katante ma addu Samdu woni calɗi ɗi ko serembe Fouta duwaw non e Fouta serembe Fouta duwaw mon e Fouta Fouta kay malama en jetti Allah sabu duwaw jabaɗo jumaje jamaje ede Fouta ina yalla gonga Allah on duwaw udduti ɓerɗe fade Allah woni Dialal ɓamtare baydaje sandaji ene janga gonga Allah min mbiyaminam ceerno Amadou Tidiane Ba to Madina Gounass kala e mon jiɗɗo ceerno Amadou Tidiane Ba to no Madina Gounass yo wanni juuɗe mum ɗow yomi yambini Dakar ceerno Mansour Baro to Mbour ceerno Mamadou Moussa li to Dara Halayɓe ceerno Abdourahmane Banaji ceerno Sama Sato Matam ceerno Hamme Baba Talla ceerno Amadou Bamba Ba Mamaji Malik ngande Fouta gasi fo koye Fouta wumi sa itti ɗum e serembe fo ganda koye Fouta jeeya ɗum noon ɓinguel leydam andu hoorema ganda to gimmiɗa nenam Pulaar ne weeli kadi ko Pulaar woni fo nenam kala mon jiɗɗo hoore mum juuɗe ma dow mboɗo welti ko jimi ɓeɗo mawɓe ko Mama Fama Bannor bisimilla ma AIF gila gardi ɗo noon bonnani DJ pijen jalen gamen mbawi wiya ko conférence wona gonga oɗon gacci haqqe noon onon seremɓe ɓe ko hen jeeya so wiyama Katante leñol e Dialal leñol il faut kadi ñerkinowo leñol tawe woni min woni ñerkinowo leñol wona gonga eyyi ɗum noon DJ sa ɗumini en jeehi kala e mon jiɗɗo hoore mum juuɗe mum andam keso pul onon rewɓe je oɗo moto gallel ɗo ine debbo kormode debbo nenam gandam yardomi yardomi yahoɗani menoyam alajo menoyam wañilɗi somi heydi wañil micro bi mais son bi ko mo wañi yokkal mo micro bi nene daro ñammina nene daro yarna ayo live ewa yas ko ɗi mbimi nenoyam
ngama may son s'il vous plaît neno yam dari lay yarlo min jafoɗa mi mbiɓi nene nenoyam bandam nenoyam yarlo mi nenam jarama eyi kelle dow ima ko nene soɗi ɗo darima ko nene hayo nenam kelle dow nenam bandam jini hayo nenam nenoyam nenam bandam kelle dow e debbo kormoɗe debbo itaak debbo yennetake debbo ƴattetake ha defta mbattina yontan na nenam jarama ayo nenoyam bandelam ñama merci beaucoup mayma micro sim merci beaucoup mayma micro bi s'il vous plaît hokkam micro o seeɗe Allah jarama on jarama teddi weeli mi addano hen participation am tan merci beaucoup on jarama merci yidema nde ay saaha haalani bandiraɓe won noon ken luɓeteɓe kala ay saaha yooɗi kadi kon nawten e teddungal yettima e nokku Allah jarama on jarama hono musidɗo men soldat dane maayo ko suka daraniɗo dane maayo réseau sociaux ji o haalata ɗemgal pular en saji kanko noon Allah hokki ɓe gandamo ɓe jiyatamo soɓe jii ɓe naro dane makko ɓe keftintamo kono noon ko suka dariɗo soldat dane maayo ko mona e réseau ji a weltanama ande ko garɗa ɗo ko yimɓe foof Allah jarama on jarama haga assalamu aleykum wa rahmatullah jara da aɗa wawi an ñippuɗo